kabruji men demgal pular waktu jino gasi di joni do Bruxelles waktu jino gasi gonjoni tan to wuro soge dindeje o go janjoli sinju garaba wasa ko de ganna lebe ngenar lebe dam go ko din waktu joni ha ton do kanele kandareje musidbe tedbe bandrabe silabe kabruji men demgal pular ko joni joni so jeedo nyaabi musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe jeeyi titonde kabaruji meɗen ñalawma afrique ñamde e kolaji mawninoma ñande aljumande toon to agnam liduɓe Macky Sall ko Allah suuɓi ɗum ko konngudi Serigne Baye Sy Mansour khalifa général de Tijani ko hanki wonno e ziyara motiwa won Diourbel ma en kaale won suka debbo barɗo jangguinannoɗo ɗum balɗe tati sunare e nder dawla Mauritanie gam jaltugol aduna Mohamed Mahamoudou Ulululi mais noɗo wonde hoorejo leydi ndi ha joni toon to dawla Mauritanie jumre uldu haswayni gam ƴirlade wino président Mahamadou Abdallah Sisi wa ɗaɓɓin mandat tataɓo ɓiɗɗo leydi Sénégal najjene wara to Congo Brazzaville wona boulet to gendi Denis Sassou Nguesso République démocratique du Congo ko lana jordi damanno ko marchandise yani nogas e nayo neɗɗo hawri hen e ladial koɓe suuɗinoɓe e tuma nde ɓe natanno e lana kande Pays-Bas to Utrecht ko neɗɗo felli ɓen wonnoɓe tram won jaltude en aduna kabruji meɗen to coftal balɗe wonata ko football l'UEFA udditi losko e Cristiano Ronaldo gam wannode ɗum geste mo yoɗani wonno ko potital hakkude Juventus e Atletico de Madrid musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe bisimilla moon kettugol men jañokole e lan so jeeɗo ñaawi Elhaj Baba Baydi Mal hoore jodande leñolal bom wima dialal leñolal jarama jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe hettiyankoɓe haalirde jafan sor ko mon calminama e kuuɓal koɗo calminten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haalirde añam ɓamti plago añam yeroyaɓe hande ko altine sappo e jeetati lewru tata ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi to karallagal en yetti en jarnima gueɗe men musidɓe men demba gadio kodde subalɓe ɗo yesso haalirde nde sikki ala gueɗe moon musidɗo moon Moussa Djibi Gadio bandiraɓe silaɓe teddu moon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde e windere nde won calminama moni e moon foof inde mum yettode mum jaam ñalle moon jaam hiire moon ala ko waɗi woode hen to woni jaam walle moɗon tawde ko noon aduna o feccori kono noon kala hen ko wawi wonɗon calminama moni e moon foof e mum naddiri bisimilla moon e kettogol gorko mo Podor Allah jarama jarama musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe jaam e kisal nden ko Allah yo woni men wona e dennangal ɓiɓɓe julɓe caggal calminani ko ardi foof en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗo caggal nde jooɗiɗen balɗe ɗiɗi en koccodirani ɓe ganduɗa ko bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe o rokki en cellal o rokki en hattan ha mbawɗen kadi artuɗo yesso haalirde meɗen gam humpidde ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi wonde e windere nde caggal calminali uditirten kabaruji meɗen ko jaam gonɗaɗo Elhaj Moussa Farba Gadio toon to Parcelles Assainies wuuro Dakar Nouhum Sarr ko baɗum Isum jaltuɗo aduna o toon to Libreville dowla Gabon Adama Abou Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to Libreville dowla Gabon Aissata Ngari Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to Libreville dowla Gabon Hadja Farmata Ngari Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to Libreville dowla Gabon jinnaɗo men deydi men Habi Amnatel Gadio toon to wuuro Jafan Sorokum Abdoulaye Adama Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to wuuro Jafan Sorokum Dieynaba Ngari Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to wuuro Jafan Sorokum Aminata Ngari Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to wuuro Jafan Sorokum Oumou Ngari Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to Jafan Sorokum Amadou Ngari Gadio ko ɓi jaltuɗo aduna o toon to dowla Italie aɓe gullo bandiraɓe sehilaɓe e jaltugol aduna jinnaɗo meɗen baabi meɗen Ngari ñulla Gadio koye subaka e hawreladial toon to wuuro Jafan Sorokum o wirnama toon to wuuro Jafan Sorokum o wuurino duuɓi capanɗe jeenayyi e tati neɗɗo noon wonko ne daña ina foti yettude Allah neɗɗo wonko ne daña ina foti yettude Allah so tawi ganduɗa ko a wuuri ha ganduɗa ko ha a dañi duuɓi capanɗe jeenayyi e tati aɗa wabani hoore maɗa hay hunde ala ko mbaɗanteɗa kadi waktu kala waktu mo juulirta ɗum kadi ganduɗa ko darde ɗum ɗo ɗen foof enen gandi ganduɗa ko yettere Allah heewi ɗon neɗɗo dañi ɗiɗo duuɓi taw noon hay hunde ala ko wabani hoore muɗum kala ganduɗa ko gueɗe muɗum ma waɗane heewi ɗo neɗɗo ganduɗa ko heeɓi ɗiɗo duuɓi tawa noon ganduɗa ko hay julde ɗum waktu ganduɗa wonata koye lelde walla bam ganduɗa ko wona e anniya kono noon so tawi ganduɗa ko a fini ganduɗa ko subaka a juuli ganduɗa ko waktu maɗa kadi julduɗa ɗum ko darde a juuli waktu subaka o a feññague yonti kadi ganduɗa ko a juuli feññague ɗon ganduɗa ko e ɗon ganduɗa ko e waktu tisbar joome jeyima hen enen foof ganduɗa ko eɗen gandi ɗum ɗo ko yettere Allah eɗen gandi ko yettere Allah eɗen gandi ganduɗa ko mayde ena muusi eɗen gandi ganduɗa ko mayde welani kono noon wonko neɗɗo ana daña ene foti ganduɗa ko yettude Allah jorto moƴƴo ana hen kono noon enen foof ganduɗa ko eɗen kumpiti ko ɓuuri labde en ko jinnaɗo meɗen ganduɗa ko dewowo Allah goto ko jiɗɗo seerenɓe goto kono noon kadi ganduɗa ko jokkowo endam goto ko ɗum ɗo ganduɗa ko woni ko andimo ɗum ɗo woni ganduɗa ko nanimo ɗum noon wadde ganduɗa ko so jomiraɗo joom baɗe e bawɗe o waɗanima ko wayni hen o wuuri ɗi ganduɗa ko ɗiɗo duuɓi tawa noon ganduɗa ko amo wawani gueɗe makko foof amo wawani hoore makko o fini subaka hande ganduɗa ko o rokki waktu makko ganduɗa ko salatu o fawi
tawi hen ganda ko feññangi joomi ko jeyimo ɗon ɗum ɗo fof enen gandi ganda ko weɓani yo Allah lamɗo hokku en timmode moƴƴere eɗen gandi ganda ko mayde hay goto woppani kala tagaɗo koko mayata kono noon so tawi ganda ko tawrima timmode moƴƴere eɗen gandi ganda ko hay hunde ɓurani ɗum ɗo jortone hen wadde noon kanko oɗo jinnaɗo meɗen jaaɗo won wasiyaji kewɗi ganda ko o wasi kano enen fof eɗen gandi jortone moƴƴere hen kanko o duusirte ko duwaw kanko e dendagal mayɓe julɓe yo Allah lamɗo yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo Allah wanmo to wanno malaɓe moƴƴere o dawori toon yo Allah lamɗo heññu hen ɓiɓɓe julɓe wonɓe toon ɓe so tawi kadi ganduɗa ko won moƴƴere ganduɗa ko o tawi toon ɓiɓɓe julɓe ene jogui yo Allah lamɗo heññumo hen heñña hen ganduɗa ko dendagal ɓiɓɓe julɓe yo barke makko heddo ganduɗa koye woppi ko oto arsugo makko naat leydi e ɗum ɗo tan woni aduna kono noon kam ganduɗa ko eɗen kumpiti ganduɗa ko golle moƴƴe ɗe gollanno ga e duniya yo jomiraɗo joom baɗe bawɗo yommo ɗum kadi eɗen gandi ganduɗa ko jorto moƴƴone hen saabu ɗum ko Allah lamɗo waɗanimo ɗum goɗo ko weeɓani yo Allah lamɗo waɗanin ɗum yo Allah lamɗo waɗanin ganduɗa ko ɗum ɗo dendagal ɓiɓɓe julɓe rafa ko ganduɗa ko a ñawani hay tampere wotere ganduɗa ko ala hen newuya kala no newortono ganduɗa ko noon newori ɗum noon enen foof ganduɗa ko eɗen gandi weeɓani mayde noon ko gonga ana muusi mayde kadi enen ganduɗa ko eɗen gandi enen foof ko basal kono noon kadi ganduɗa ko so yonti ganduɗa ko ha heeɓi ɗo hen ha wurama ɗiɗo duuɓi poɗɗi ni aɗa wondi e kala terɗe ma haydara ganduɗa ko a ngakkiraka aɗa wondi e babala maɓa eɗen gandi ganduɗa ko weeɓani ɗum noon en ñaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo Allah lamɗo ganduɗa ko watton foftade makko koye dendagal mayɓe julɓe en neldi noon ganduɗa ko duwaw dennangal ganduɗa ko bandiraɓe e jafan sorkumnaɓe dennangal ɓesgu makko ne kadi ganduɗa ko neldama duwaw musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni ene jeeya kabaruji meɗen tawa noon koto sengo tintino duyno l'islam ceerno meɗen ceerno cheikh oumar diatara ko kanko woni khalifa général ganduɗa ko tijania ɗo e belgique omo siftina bandiraɓe sehilaɓe omo siftina dennangal ɓiɓɓe julɓe ziyara ganduɗa ko ceerno meɗen jinnaɗo meɗen ceerno amadou diandioli ko ñande alarba ñande alkamisa ganduɗa ko wonata en ñaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo Allah lamɗo rokku en hawrude hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe gouverneur mo Matam hujjikinima ganda ko nde cantinaji scolaire woni ganda ko ñamere e nder école aji nde ɓeydete yañede ganda ko e nder région no woruno ñalawma afrique ñamdu e école aji mawninanoma ñande aljuma nde toon to Agnam Liduɓe koye département mo Matam kono noon kadi hebbinde ganda ko ñamele e école aji gam ittude heege daranade jangde ganda ko ɓiɓɓe afrique naɓe no didorino ko ɗum ɗo wonno titone ganda ko hikka titode hikka e oɗo ñalawma mawninaɗo ganda ko lawol mum nayebol ministère ganda ko de l'éducation nationale e ɓen ɓe o jokkodiri ko wayno pamen kañumen nan dari e kantingaji scolaire woni ganda ko nokkuji ñameteɗi e nder école aji toon to Agnam Liduɓe to ganduɗa noon ganda ko na tawe toon nokkuji neheteɗi guertoɗe kono noon kadi jardin scolaire e wiide noon Oumar Faye ko kanko woni directeur école Agnam Liduɓe o wi kala yontere ganduɗa ko élève foof na ñama guertogal laabi ɗiɗi kono noon kadi ɓoccode ɗiɗi ene jeeya o wi ko rokki ganduɗa ko école Agnam Liduɓe fartange ɓurde jincuɗi moƴƴiri ganduɗa ko e jangde ganduɗa ko e nder région ganduɗa ko mo Matam ceerno ganduɗa ko Souleymane Sow kañum woni cikko gouverneur o yetti noon ganduɗa ko pam noon woni ganduɗa ko programme alimentaire mondial e ɓen ɓe jokkodiri kono noon kadi o wi ganduɗa ko yoɓe ɓeydu kantingaji scolaire woni ganduɗa ko nokkuji ñameteɗe école aji e nder ganduɗa ko école aji goɗɗi e nder région mo Matam musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ene jeeya kabaruji meɗen toon to dawla Sénégal Macky Sall suuɓi ɗum ko Allah ɗiɗo ko konngudi Serigne Mbaye Sy Mansour khalifa général des Tijani o wino noon ko hanki e ziyara mo Tiwawon mi wino Macky Sall dañat mandat ɗimmo mi haalino goo wodata ɗon ɗo ɗiɗi taɓaka mi ñaguinoma jomiraɗo joom baɗe bawɗo nde rokkatamo ganduɗa ko mandaji nogas o wi kam noon ganduɗa ko heewi mbimomi noon yo ittu ɓolum ɗum walla mo mbiyen yo ittu digga walla mo mbiyen yo ittu zéro heddoto ko ɗiɗi ɗiɗo ko konngudi Serigne Mbaye Sy Mansour ɗiɗɗi woni gen mandaji ɗiɗi ganduɗa ko président Macky Sall Serigne Mbaye Sy Mansour khalifa général des Tijani o wino noon ko hanki o wino noon e capanɗe jeetato e jeenabo ganduɗa ko ziyara mo Tiwawon ko wona ɗum ko khalifa diine o noon ganduɗa ko o wi ganduɗa ko won ko heewi ko woni hen ganduɗa ko bawɗi Allah o wi jinneji gaddi hen ganduɗa ko balle mumen ha heewi ganduɗa ko e woɗo woote o wi ɗoɗo gonɗen ganduɗa ko wona enen tan goni e woɗo sal won tagoje goɗɗe ganduɗa ko gondi e meɗen kono noon wone meɗen mbawa ganduɗa ko yiide ɗum ɗon ɗiɗo ko konngudi Serigne Mbaye Sy Mansour ko wona ɗum ko noon khalifa général des Tijani o wi ganduɗa ko gulali e duko ganduɗa ko dawrugol nattata kono noon ko jaam tan wonata e dawra Sénégal kala candidat ganduɗa ko bannoɗo recours wiide ganduɗa ko jaɓani ko kersow saabu ɗum ndiga ko neɗɗo wawi hoddude Allah ɗiɗo ko konngudi Serigne Mbaye Sy Mansour khalifa général des Tijani
musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ziyara hanki ganda ko mottiwa won accident musɗo ganda ko ana wanno hen sanga ganda ko waktuji 12 ko toon to saraji Thiès ko minibus jahannoɗo ziyara ganda ko tiwa won yalodiri e 4x4 yimɓe jeegomo kawri hen dajal jeegomo gañi mayɓe ɓe noon ko joyo rewɓe ganda ko ana gondi e suka jaro e duuɓi 12 du suka jaro e duuɓi 12 kamɓe foof noon ganda ko ɓe nawanoma toon to hôpital régional Elhaji Amadou Sakir jeguen mo Thiès kamɓe mayɓe ɓe noon ɓe mbaɗano ko identifié woni ganduɗa ko ɓe gandano ko taw hooli kamɓe sen gummima toon to Thiès paɗen ko toon to Diourbel ko élève debbo ganda ko wari jangguinanoɗo ɗum Henri Ndiaye ko noon jangguinanɗo mo wiyete kala aset e kala ganda ko ñande alel hanno galle mabɓe kanko Henri Diata gam ganda ko jangguindemo e mbadi kerini hanki noon sanga waktuji 13 e tuma nde Moussa Hammadi ari nde kañum ganda ko nde ari jangguinde nde fuɗɗori ganda ko memmade élève debbo Henriette o fuɗɗi ɗum memmade wi noon ganda ko yo deeje nden noon ganda ko suka debbo ronki yo deeje kañum wonno koye settude ganda ko lejim wonno koye settude lejim wadde ko kiɗon laaɓi ganda ko fiiri gorko o noon ganduɗa ko ha barmi hen e tuma nden nawete toon to hôpital hawri hen e ladial ɗum noon en duwanima yo jomiraɗo joom baɗe bawɗo yurmomo yaafomo kono noon kadi eɗen gandi e garnoɗo jangguinde wona ɗum ɗo ganduɗa ko fonno yantinde hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni ene jeeya kabaruji meɗen cuumu mbannogo ñande aljumade toon to Petersen kaake mbuni hen ha heewi 19 magasin temedere e tati kantin woni ganduɗa ko sumi hen ɗum ɗo foof wonti dondi ko qima noon ganduɗa ko e koppareji ko qima e koppareji noon ko 690 million CFA ganduɗa ko woni ko yeehi e ndeɗo jeere toon to Petersen so tawi noon ko Serigne ganduɗa ko Amsatou Mbacké e inde dayira ganduɗa ko Ahlou Hassida o addi ballal manggal noon ko yowiti e magol duɗal jaaɓe hatirde toon to Touba Serigne Amsatou Mbacké Soyibu noon ko ɓi Serigne Soyibu inde dayira o noon rokkiri khalifa général des mourides 36 million CFA gam ballal mabɓe ko yowiti e magol duɗal jaaɓe hatirde Cheikh Amadou Bamba toon to Touba musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe jokki kettugol men jokku joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabruji men e ɗemgal Pulaar paɗen ko toon to dawla Mauritanie to ganduɗa Mohamed Mahamoudou Ould Ahmed Louli mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi ne hawri e ladial ñande asande Mohamed Mahamoudou Ould Louli woni no président de la république islamique de Mauritanie toggude e ñande tati lewru juin hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi jeenayyi ha yettanima nayyi lewru janvier hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati o yiino aduna noon ko ñande goho lewru janvier hitande ujunere e temedde jeenayyi e capannayyi tawi toon to Tadjikistan noon ko toon ganda ko o toon o yiino aduna kono noon kadi o wuuri ganda ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom o juulama noon ñande asende toon to Juma Ibn Abbas koye tawtere noon président Mahamed Ould Abdelaziz Mohamed Salem Ould Béchir hoorejo jagorɗe walla mo mbiyen premier ministre kono noon kadi ganda ko Bodiel Ould Ahmed on Bodiel ganda ko Ould Ahmed on ganda ko woni cukko hoorejo suudu sadiji kono noon kadi yoga ganda ko e jagorɗe laamu ona tawtorono ko wona ɗum ko noon ganda ko laamu ngu waɗi balɗe tati sunari e nder leydi ndi no diderino firta tan ganduɗa ko ararayiji jippoto ko noonne kadi yoga e pijirloji ganduɗa ko kattete en duwoni mama yo jomiraɗo joom baɗe e bawɗo yurmomo yaafom keddoɗen ha joni ko toon to dawla Mauritanie jumre nde uldu ganduɗa ko uldu ganduɗa ko haswayni gam wiide noon président Mamadou Ould Abdelaziz yo ɗaɓɓiɗ mandat tataɓo ɗon ɗo tugnorgal leydi ndi haadi ɗum e yontere mayde ɗo nde e conseil des ministres makko cakkitiɗo uldu haswayni o wi noon ganduɗa ko o wino yo Mamadou Ould Abdelaziz ɗaɓɓiɗ mandat tataɓo kadi kadi amo yaaduno e sarɗiyankoɓe nde gotata ɗum ko adi noon ganduɗa ko lundiɓe ina kaala ko adi lundiɓe ina kaala hen windiyankoɓe e réseau ji sociaux ji kañumen ñiñi ɗiɗo konnguli ɗi o suutino candidat e sumgoji ƴamalle follamo jiɗɗo ganduɗa ko tambade golle ɓurɗo towde e leydi fotani haalde ko wayni hen wiide président de la république yo ɗaɓɓiɗ mandat tataɓo ɗon ɗo ganduɗa ko lawol rokkani ɗum ko hunde ganduɗa ko bonde kono noon kadi ko ƴettade ɓiɓɓe leydi ndi Mahamed Ould Abdelaziz kañum ganduɗa ko jaɓani yortade hen kono noon kadi ganduɗa ko o jaɓani yortade hen hay sinno ko amo suuɗi ko heewi kono noon ganduɗa ko o daɗani e yimɓe humpitade ganduɗa ko suuɗa o yiɗa suɓademo ganduɗa ko lamta makko hande noon ganduɗa ko artudemo e nder malde ndeɓe mbaddi conseil des ministres makko cakkitiɗo kanko mo ganduɗa ko alhaswayni kanko mo ganduɗa o waɗi ganduɗa ko jumre mawde ganduɗa koye dawrugol ɗon ɗo ganduɗa ko ɗeɓe huccani haare mawde ko yewti e sungoji ƴamal lefol laamu kamɓe noon ganduɗa ko kamɓe ɗiɗo ɓeɗo foof koɓe ɓoyɓe waddude malde Ould Haswayni kañum ganduɗa ko reftu ga hen gonanɗo ɗon Mahamed Ould Abdelaziz mo ganduɗa noon kañum ko nafoore muɗum ardini e nafoore ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi Ould Haswayni noon ana laaɓti ganduɗa ko candidat Mahamed Ould Abdelaziz kono noon o wona candidat mo UPR o yaɓɓata koye teppe Mahamed Ould Abdelaziz ɗon ɗo ganduɗa ko ɗo sumgoji laamu ɗo sumgoji ƴamalle fo laamu gonga tawetake kono noonne kadi ganduɗa ko baaɗi no keddiɗi ɓennuɗi ni guila hitande ujunnaje 2 e jeenayyi ɗum ɗo noon ko yiyande Chérif Kane ganduɗa ko e jayde wiyetende Kasataya
e sifti noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe Mahamed Ould Abdelaziz Mahamed noon jaafoɗon e siftinde bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe Mahamed ganduɗa ko Ould Cheikh Ahmed lollirɗo Haswayni yalti ganduɗa ko e laamu woni ganduɗa ko natti wonde jagorgal o natti wonde ministre kalfinaɗo ganduɗa ko yowiti e solloteɓe guila ñande aljumande lomtima hen ko Yaya Ould Hade min on noon wonno ganduɗa ko on noon wonno ko jagorgal disnoro toon to galle lamoɗo kono noon ko adi ɗum ko on meeɗi wonde premier ministre woni hoorejo jagorde ko wona ɗum ko jagorde tati mbaylama ganduɗa koye laamu ngo Mauritanie toon to ya garta walla bomo jangde walla bomo ganduɗa ko yowiti e dijƴe musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe ene jeeya e kabaruji meɗen paaɗen ko toon to dawla Congo ko Sénégal najo joom bitiki wara wona boulet to leydi ganduɗa ko leydi Denis Sassou Nguesso ñande ganduɗa ko alet nde woni dimanche Mamadou Hassimou Dia o waddi koye ɓiɗɗo Congo najo toon to PK 45 ko rewo Brazzaville koye commune ganduɗa ko Kentele o fiya noon ko jasiji e tuma noon nde o nawetno toon to hôpital o hawri e ladial koye ballal noon ganduɗa ko Jacqueline Malanga o noon ko maire ganduɗa ko Digné gendarme koɗɗo e commune o kañum nanguimo kanko suka barɗo mo kanko noon ganduɗa ko Mamadou Hassimou Dia o kanko kawruɗo e ladial o hoɗi toon to Sénégal koto wuuro Dakaru e leegol Guédiawaye en duwanima Mamadou jomiraɗo joom baɗe bawɗo yurmotomo yafotomo yo Allahu lamɗo harnumo aljanna yo Allah wanmo to wanno malaɓe kabaruji men ɗemgal pular musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe sen gummima toon to Congo en goɗɗata no fewi paaden ko toon to république démocratique du Congo toon ko laana jordi yani nogas en e neɗɗo hawri hen e ladial capantati e goho gañi hen laana jordi ko noon ko laana nawanno ko marchandise kono noon yimɓe ganduɗa ko ana gonno e makka koɓe suuɗinoɓe e tuma nde ɓe jolanno e makka nde e wiide noon police min jaltini hen nogas e nayo ganduɗa ko mayɓe taw noon ɓurɓe hewde ɓe ko sukaɓe kono noon min ganda so tawi ko ɗo haaɗi saabu ɗum ganda ko woni waggo ɗiɗo konguɗi responsable ganduɗa ko police gare walla bomo gan jofirde ganduɗa ko bene leka ganduɗa ko temedere e capanɗe 4 kilométre ganduɗa ko hakkude muɗum e Kananga hewɓe noon ganduɗa ko e mabɓeɓe ko suuɗinoɓe e tuma nde ɓe jolanno e kaɗo laana jordi sen gummima toon e gartal ga e dowlaji Europe jeen ha toon to Pays-Bas toon to Utrecht ko neɗɗo ganduɗa ko felliɓe en wonnoɓe e tram won noon kawruɗe hen e ladial kanko noon baɗɗo ɗeɗo gueɗe bonɗe o police nana yiilomo kono yitano komo taw e yamirore police noon ganduɗa ko baafe école aji hande ñalli ko sogede gam jogade kulhuli oto artude toon musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe jokke kettugol men jokku kabaruji men e ɗemgal pular kabaruji men e ɗemgal pular paaden koye kabaruji meɗen coftal balli losko ngo liefa udditi e Cristiano Ronaldo sikki ala Cristiano Ronaldo ko kañum ganduɗa ko joƴƴini Atlético Madrid ko kanko goto nanni ɗin bituji tati ɗi Juventus dañno haaju gam wadde qualifié quart de finale Cristiano Ronaldo noon kañum ha joni ganduɗa ko ha Cristiano Ronaldo noon ha joni ko beltinoɗo ha ɓurti noon won geste ganduɗa ko o wanno yoɗani no fewi kono noon ko gam jabanode ganduɗa ko Diego Simeone ko kañum ganduɗa ko fuɗɗino e potital mabɓe gadnal toon to Madrid ko ɗum noon saabi UEFA udditi ganduɗa ko losko numéro 7 mo Juventus de Turin kañum ganduɗa ko ana wawi kuugal ganduɗa ko fawe makko ala ko haɗi ɗum ala ko haɗi kadi ganduɗa ko haale fettude ganduɗa ko woni potite kono noon kala hen ko wawi wonde UEFA kañum ganduɗa ko saktata ngol miijo ngo ƴefti ko ñande nogas e goho lewru ndu e sifti noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe Juventus kañum ganduɗa ko fottita quart de finale ko Ajax ganduɗa ko d'Amsterdam musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ko ɗo uddata kabaruji meɗen hande ene jeeno e tutede kabaruji meɗen ñalawma Afrique ganduɗa ko ñamdu école aji mawnino nooma ñaɗe aljumande toon to Agnam Lidoɓe Macky Sall ko Allah suuɓi ɗum ko konnguli Serigne Mbaye Sy Mansour khalifa général des Tijani ko hanki wonno ziyara mo tiwa won Diourbel en kaali e won suka debbo barɗo jangguinanno ɗum balɗe tati sunari e nder dawla Mauritanie gam jaltugoɗo aduna Mahamadou Ould men noɗo wonde hoorijo leydi ndi ha joni toon to dawla Mauritanie jumri Ould Haswayni gam ƴirlade wino président Mamadou Abdelaziz yo ɗaɓɓit mandat tataɓo ɓiɗɗo leydi Sénégal najano wara to Congo Brazzaville wona boule to gendi Denis Sassou Nguesso toon to république démocratique du Congo ko laana jorni ɗamanno ko marchandise yani nogas e nayo neɗɗo hawri hen e ladial koɓe suuɗinoɓe e tuma nde ɓe juuranno e laana kande toon to Pays-Bas to Utrecht ko neɗɗo felliɓe en wonnoɓe e tram won jaltude hen aduna kabaruji meɗen to coftal bandi football l'UEFA udditi losko e Cristiano Ronaldo gam wannude ɗum geste mo yoɗani wonno ko pottital hakkude Juventus e Atlético de Madrid musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe so tawi on ko ferguitaɗo yaafuya ɗabbama umminano hen umminno en ko few so tawi on ko fewi ɗo jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗo to karallagal hen jetti guiɗo men musidɗo men Demba Gadio kodda subalɓe ɗo e yesso hadirde sikkela wonno guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djiby Gadio mo ganduɗa noon na rokkondira e moɗon ladial ha alkamisa so Allahu lamɗo jaaɓi en dañata wadde kabaruji men e ɗemgal pular ñalawma janggo e ñalawma ɓawo janggo foof gam ganduɗa ko ɗebde en hirde artude no fewi ko ɗum tan saabi ɗum noon yafuya ɗabbama en dokkodiri ladial ha nden so tawi Allahu lamɗo jaaɓi so tawi jeyɗo ñaawi ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogo won Allah jarama e kettugol